Salam alaikum bandiraɓe. Cheikh Siye Diallo Demba Hak Zain Musical Edeka from Fouta. Purchase your tracks today. Min toƴƴa taade min ɗeeɗo Nanko Hey leñol ballen yaro sowai. Hey leñol jigeneni hey koye meɗen. Yaro ko dari ɗo tekat ko dari ɗo yo Allah wallu men waɓe me yaren foni. Hey leñol ballen yaro sowai. Hey leñol jigeneni hey koye meɗen. Yaro ko dari ɗo tekat ko dari ɗo yo Allah wallu men waɓe tujen foni. Tigirigi anka nandite kabaniɗi leñol mum nana han jiro leñol mum fardi fulagu nana min toƴƴi dal min jimma bela diɗema yimin min keftini golle ma haaɓi ha Europa kato yeri fof fandi pulagu saabu nanguiri nuko ƴiƴam mum yiɗi ɗum rokki ɗum gurdam mum pulnantenda an jeeyi mbaɗa yima yera soda ɗum yetti pulagu fof baga mogo fof foɗin sakki habani leñol fof hanki darino ko yeeso jolfuɓe holli mbawka mum hande dari foɗi fulɓe ne habno bangue mum yara so ka dananti jogim danan mbaɗa yimma ɓurata darade hakkude rena fo wiya wallahi min mbaɗa yiɗma. Hey leñol ballen yaro sowai. Hey leñol jigeneni hey koye meɗen. Yaro ko dari ɗo tekat ko dari ɗo yo Allah wallu men waɓe ne yaren foni. Hey leñol ballen yaro sowai. Hey leñol jigeneni hey koye meɗen. Yaro ko dari ɗo tekat ko dari ɗo yo Allah wallu men waɓe ne tujen foni. Mi yewni good morning hay bandam fennanimi waɗanno koye DSS TV Pil TV holli kam yera an ka jambaro ko heewi holli min mi yejji tan waɗoɓe mogo hono ma e sagata dariɓe o ema hawni leñol mum laabude golle mum yo kaale mon foof sen haalan sagata dariɓe yo haal gillani wuuri min cohlani e dara mi cohli ko darna leñol ngol toɗɗa daade min eero kala jambaro paɗanoma Bari yiɗi wadana yara so mogo yekko pindini kam yara e ama jalle fete nde fum wimon kuras kon leñol jafoɗon kam on mbiyon jakke gole yaade bole yo Allah juuno baɗe mojine batare. Hey leñol ballen yara so ay. Hey leñol jigeneni hey koye meɗen. Yara ko dari ɗo tekat ko dari ɗo yo Allah wallu men waɓe ne yaren foni. Hey leñol ballen yara sowai. Hey leñol jigeneni hey koye meɗen. Yara ko dari ɗo tekat ko dari ɗo yo Allah wallu men waɓe